so problem na animal man. They be Africa. Hayo yam yo, hayo yam ye, hayo yam yo, hayo yam ye, hayo yam. They be Africa rama, unyarama. Assalamualaikum bandrabi yebiyankobe Piindi TV chagal njitre na lenjure Muhammad Chubar burubinder njiti jinamen njure mpapa men wasuli men Nurdin Ahmad Alurehi gorkuma dara halebe ndewore mako njigiri mudo ndenangal serum furankobe njiti Allah kaduku den chala loken chofta la hamba oden arde kadijayade hande kadende do jwande wununu bide ni njulu Piindi TV doa yunu akshot hajwani minjoki suta yuwi amaseli jia yuwi Debbo Afrika non ko den fuwe denganduko ko emisyon bado valorize le femme afriken hanu non ngari e galle di ganduda ko galleji horbe meden kambe fufu enen goni lambe mabbe machallah dum non so wiyama non eden gandi dendiragal en wili kadi ko dendiragal tigi 5 pulaago wadde ko hakkunde an be jaajaabe hande an be dañi jaajaho ari ha en der mum en hande kam o do jam ko jam beldo e mabbe wadde non ko weltanaade bandiraabe tigi holdo gonnen do koy fedde be ganduda rewbe taw ko fedde an be international so wiyama fedde an be neson international non be biyen wadi rewbe en wadi worbe ko nen ganna sen bi Debbo Afrika tan ko bangi be kettuden tawno eden jidi tigi yaltinde darnde Debbo Afrika etum bay wonde fuf eden joddi do non e bandiraado Debbo en beedama micro meden o salmin o wada present hore makko no wite e kadi ngarene namde de holko addi fedde de no fedde de ardi e kadi hol mujibu fedde de hal darnde kadi fedde de assalamu alaikum bandamen assalamu alaikum salmi rendugo fuf bede yette Allah be yette jinnaba be no Debbo e gorko fuf e bitem ko gumlel an debbo jimbe joro ko ki najo kon ko do jibnab na shoddo jibnab 1983 e berone fedde an be Mauritani e ko feddal ko jokker endam min jari hen min jilo kadi ko fedde an be Mauritani fof kadi salminama juram nyagram Allah mojjere e so fuuji non eyu Allah jaarama jaarama gumbalel an ciagal ndo wadi present hore makko woni no biiden ni koy fedde joker en nambiren de tawno kaldo yimbe na kawra kadi wodo kadi ko dentini wodo kadi ko nafi dumen so tawen biyama fedde ko joker en dam non ko rendunore e yimbe mbaa rendindu hunde taw hunde ne dendisnde en wayo nafdu dumen dum non non hande den joddido e gumbalel an gumbalel emin baawi andude fedde an be de holnde sosa kadi hol gidido addude ide o sada andi kadi hol ko woni muji fedde de ko tagi ciosdon fedde de fedde de sosa ko 2019 e min gumlel an non ngarbnde tawm ko fedde de no sosa ngarmi ko mi notta ko erango wada galle colonel amadou babali kango woni president an fuf ko to notta mi tinan tintinami njami ton tawm ne rewi lawol kadi ko jokker endam kadi ko podda natte ko fasbam bibbe baba men woni hen ko an be rendo fuf kalto miida an woni aduna nani hen wonbe do e mangala do fuf nani hen njami non narmi hen kalnami kule de njammi gonmi hen kadi ko njimi hen ko gartam min rewbe be non mi cubi bangamen tanko lewru ha lewru min fo mara battu general gala colonel amadou babali ko kesse min jogi rewbe wodo fodi pi hen min rewbe bi pourquoi pas mi batta min ne kadi fedde tan tako min tan e koyamen chaque mois mi bar comme no tourni mi bar kesso jibinana men hunde debbo fof iten toten hakke mudum ko liggori so woni katuma artir debbo hono ma kadi yetta liggoro taw musara e ma an gartiro taw musara kadi e kesso go fo kadi yi hen horum parce chaque mois ko 500 kessa men to boni min fosso min garti ami kebe 25000 wala 30000 min mofta so min galtini som 500000 mi pecce rewbe sappo ko fof 50000 nawon groupe nawo liggoro danya hen sedema ko fawni ma fuk anji 50000 di garta so garti kadi ala entry ko min je khalis amen min lugurto khalis amen kadi ko jokker en dam mawdum kadi min ji hen ko amen tigi kono no wadi hunde seeda tan ayi rewbe holku jidugo heewi holku mi mankira kadi ko hee parce liggeje amen fof jiita liggeje amen fof nanday seydi an do mbiida 500 do ada wada 1000 adande dum ko wayno senegal nabe ganda holni ko firtu dum kadi wona e pula ada wawi firtanden bela ko ujunere wala ko ujunda jidi kala kaliso on foti e pula kaliso taw ko e pular sens ko temedde joyi mbudu temedde joyi mbudu debbo fof par pal lewru min bade kees ko hetti ko non ko tuntin sa tigiti ko anji kon ko woni kees ko xam ko lewru ko temedde joyi mbudu dum min liggorto kadi min ji hen ko yamin tigini feewi
kadi seed alakh barki wodi kadi likiyay jami min fo jida be ko gobobe be ko yeyobe be ko yeyobe ko ngadda fo dal kadi min min ciotte ko yamen ambe solidarité tan net addi seed mum tan sa jogi 500 mal 200 mal 300 cioda e jum bur ko jaara kam cioda bangi god cioda e bande dañi hen seeda a fami kon min liggotobe gobobe joni amin jide tanje won bagiji khaliso adradum min jidi kan neldudi kom na koliji ka haydini khaliso adran ko mi joni ko mi gobo joni mi wayri gobde bagiji parce balot ma mi cioda dok 120000 sa hokkam 50000 awa wida so hen balot 120000 jattemi ko ko tottami ko mi neldudum ke heedi mi jeew ko 50000 li adar mi totte mi nelde dum mi yey ko dañ men fof ko arsu kam ko mi je so jontugol artir kadi mi artir kadi goddo kadi honam jet ko wona pour amin jogi ko berda tamin jogi am jidi wadde hunde tan pour ko yame minin jeyi pour min mbar han ko liggorgal amen ko minin jeyi wor ko min danyar ko yame wor ko mi pirtan ko yame hande widama rona debbo galle dum fori wondini kono debbo ko jidi ha he adane touruji adane tegon adane yidi wutti adane yidi fof ko dum wada amen wadde dum wadi on wadde dum biida e der hala ma o don gandu don dendina parce que kallu dum dendin hunde wodo ko woni kon ko dendin don ko e projet dum jogi don di moyeji mon jettahi don biida o don chokli ballal ballangal chokli don gal horo miji da horo baw don huccande dum bele ben bay wallu don bele ko lamu ngu furi wallu don wallu holbe chokli holbe miji da don don bay son bedde mi mon erangu mon en bay wallu dum modon eh erango ko ni way amin nana balle comme min joni nan dum heccankini ballal no wodi miri ittugo dossier jam jam deposé parce que rewde arsu kanam no way am hebe may was hebti goddo kadi ko non kadi so min dañi kadi lamun walla me kadi min jidi sabdu ballal lam ko won hundi fof no way noddudam en debbo fo itti som ko way rokko dum walla so tay ko rembourse kadi kalna joom taw Moussa ni mun rembourse so tay remboursement no Moussa arrange an joom woppo ko dum woni ballal gal ko dum woni ballal gal mon fone ande kalko faare bangila mon namdoro ko kayraaji en baawi andudum belle fedde de hebi kayraaji ganda wadam reconnaître e leedu mouritane fedde de no wodi no biiden ni so tawi biddo ari gorko nafani wala so ari debbo nafani so ari no gorko nafara rewbe hande ko buron heewde den ko faamu fuwaye ko jottono be galdeji en pade jo warbum men hande odon jidi so tawi worbe gaddi temdere galle so tawi on gala ham busapudi taw bujjoido don jogi don gartira ha so wona joomi no cigi golle en liggol lewru ma en heba odon jiri rendindo doole modon woni biida ni dendu non lewru fo woda ma baddon finance yaha liggoyo so tawi wadi neddo finance o yahi liggoyimo so tawi o ala hay formation goto ala ko wa wadde sona commerce o hande yimbe fo gondi commerçant uji ha ganduda hande pour ba yede ni ko jehra ko jara ko probleme mbele odon jogi yiyande wadde des formation badon former rewbe taw koy match example nyotol en chuba hali hal mum odon chuba kon nyotol en wadde coiffure en ko way non badon former rewbe ganduda hay sunno tawi kebi diplome aji mum en ena bawi jogade propre entreprise mum kanyum ne badde former wadbe taw koy der anan amin jidi wadde dum inshallah amin jidi kede wallede dum don kadi sabdu mi jodi jogiri match lamni holma hol wonbe do e an ambe bawa gobde fami comme no joni biidani so mi noddi era comme no gartum do joni ber wawi wiide mo bawa fo ya ar mi ekkindu dum waaw nawata galle mum so nawri galle ma suka mum baw kal gonde gallo ma waaw kari wobbe ma njantu hen kadi yidde liggorobe ma baw non mine fo mi bayi meccangal min jew kadi meccal gongo comme no nyurul ni biidani min bada dum kadi min bawo min be fof fadi meccal a wir ha tammi waawa tonga juudima parce que ekkana waawara mi ko ekkido baw ka ekkido bawda namdal meden cekringal ma onon an bo do jukkondire endam ko rewbe hakkunde modon gagamin worbe mi naatani mabbe parce que min ko mi fiksi une femme féministe ko bi jingono rewbe ko wadde ko min tey mi suudaki joni odon dendo odon mballondire der koy mon bele debbo wodbe wala rewbe wodbe be wona an be so ngari ko mballondirton koy mon be odon baye wallu dum en der ala min ciwa jogade on ide taw parce que mi ngalana dum haydara kadi machallah amin joni seeda kadi amin jidi wannande horam en koy amen hunde ha nane ha ande mi puddi hennyude hen wodbe kon do kam pour le mamma kam ala ko minen tan e koy amen anabe mouritani min ciwa jiggu yaade hay goto taw ha joni te eden do ay e der fedde ananbe eden kuccido e professeur fatian mo ganduda kanyum woni sababu jonde nde kadi koy galle makko tigi bibbe yum makko be bibbe bam makko be pottiti dum non ko weddo mo micro meden o salmina bandirabe
ndutu den gartan e namde sede de jidden namdade mo professeur Fatian bismillah maami so men Debbo Africa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu en jetti Allah en juule nelado sallallahu alayhi wa sallam en jetti telespectateur uji PTTV no potiri en paltaaki Debbo e gorko eden gadoro salmina ngonon korgil meden jaajaho garbo juurade anan be hande kadi o wonti ganaano o rimditi hande so dum benni mi salmini bibbe yummam en joodi be dobe ganaano gondo do fo salmina mo juurama mi wadi be derdo kadi mi profiti hen mi salmini galaano to woni fuf e aduna hen e mi rewna hen bi pullo fuf e telespectateur fo mi faltaaki Seydi Dia bismillah modon Allah jaarama jaarama korgilam ko woni ni min belam ciagal ne joddi den do e biba mawo won ko haali e der fedde de kon kade de gartudo a tank kadi ne do ganduda ka tergal tigi e der bureau fedde an be international ko yidde namda de ma ciagal de o haali hande ko ummin on e darna modon fofof mon foni ande hande so tawine den yahen nyaago financement e laamu e ko way non ale sago ko ma jogono dum papeji parce que laam wada reconnaître ko papeji kadi to bawda yaade fo haysino ko les ONG ko way non tanka addani papeji ma ko ganda récipicé sédantagal de do fedde ko dan reconnaître wa hebde bele fedde de hebi récipicé so tawi hebi récipicé holde fedde de hebi récipicé dendi alhamdoulillah rabbil alamin allah fedde de jogi récipicé kadi de dany récipicé gila 2019 min bodo jeya e nawbe demande récépissé be to notaire min gaddi notaire o wadani min ko foti wadande min ha gayni min jokki ha récépissé o yalti alhamdoulillah rabbil alamin allah récépissé no wodi récépissé no wodi honde kebno récépissé o min kebi récépissé o sobi hulani ko 2019 min kebi récépissé o ok 2019 kebno récépissé o minani e der hal dendam jonjoni o obi odon denta dindi non copreje so dindi ni copreje wodumo tuttudon wodu ko liguri ko buri hen hewde hande so tawi me denti IT card na tutti neddo alako wa wadde sona commerce en fo ri ngande hande commerce on wadi saturé parce yimi fo ngonti yewobe sodo be chatat kono non won ko ngopren e kala saha pour wadde forme yimbe be jogo metier de tawno metier kaldo jaarda yadat hen bela hande fedde an be jogi projet gaga ittude wadde financer o be jehe liggoydo do e lebbitere ngartiron wadde men former ha jogo metti ko men de ganduda kanyum men ko men de ngona propre patron ngebe mum men to so peren ba uddi de propre entreprise mum men tambata dependre ay goto alhamdulillah rabbil alamin allah fedde de wannon ko fedde lenyul fuf kadi fedde de kala ganano gondo do e muritani ne nodda hen hay mo wona muritani najo so tawini wure muritani ne nodda kadi amin gonde partenariat e anan be senegal anan be guinée anan be mali anan be burkina faso e la diaspora wonbe dobe ne wadi hen ko hohobe tigirigi amin jogi une étude de faisabilité bankable pewnado ha paris wonno annie o ko rewbe be wadede par secteur gobobe be e wadobe patisserie be e wadobe coiffure non ha woni somi hulani 10 groupement de min jehi non ha min gone nanude dossier jo hawre yonti yilirde fedde de en échanger ko yilirde de change ko non kadi adandi hesbe so ngari hade mum men ittide golle tan ha golle de ndewa lawul ene deba tardude seeda kono étude de faisabilité woni wodi min badi do activité ji didi mawdi nde activité ji di yonti fuf récépissé copie mudum waddete demande déposer e won hen institution ngaji e saha fuf non labi didi fuf be notitima min be gaddi balle mabbe eh ad so min pami o don projet ha sino so ara o daraade kono kam o don kam jogi peje pour wawde wadde former yimbe be belen baaw hebde formation bela wadde ko wawi naftude dum so tawi dum yawri hande onon an be do o don dindina ko projet o don tocce der koy modon melo don jogi projet hande bele o don baay wolde dum ne rob wodbe hay so wona an be ey minen to min goni do ko min an be kono min ko bi jaaja wone mabbe bibbe lidube ainsi de suite won hen kadi bandirabe amen worbe be ene desi rawbe taw ko jettode godde donc amin jidi so min jehi amin darima minen min ewa kambe hol ko min bayi wadande be dum ne ene haale fedde de kono suwano yettade don e kono non ne woni anne o tigirigi ne woni hen Allah jaarama jaaram seydan kongul ma bayniko koyngo lam bayniko ko mbado wada erango
ko adi adi fof kala gan anu Mauritani najo gondo do e der Mauritani mbodo sikki tawata ka nani fedde de ar jokko e bande en neddo to bande en fuuta wi to puuri fo ya ngar daira don ko wana dum ko kala debbo gan anu gondo e aduna he min calminima min juurimaama sa tinino fedde de to gonda fof e leedel hande fedde de ne woodi wat feere namdo da jokkoda ko dum woni ko mbiyannom ko wana dum ko mi salmini bibbe yumma men wonbe do be ko yimbe mojjube yimbe teddube kadi ko yimbe daribe yidbe danje yidde wonde fedde de non buri do rawbe be mbodo jotori be woni chapande joyo ko tonde kono non ne wadi hen bay kono amni ne teddi wala ko way non kadi le fait que min choisisse un jour fixe hen sahaji ene deba jibade seeda la date c'est le 15 ne hawra jour ouvrable mon hen yimbe ene tedda yum men arde le jour ouvrable min beltima yide mon do kadi min jogi message goddo Mauritanie Senegal mayo wana kerul vous êtes chez vous merci beaucoup bismillah ala jarama jaram professeur mbi merci beaucoup non wadde ha saha goddo kadi jonde wadde inshallah so ko plan na ani mon mon ebe afrika